assalamu aleykum yewɓiyankoɓe télé mbedda en garte e émission meɗen Wuur-Rap émission Momzori King waɗante moɗon e kala e saaha donc eɗen mbiya kadi nde battotoɗen hakkillaji ha mbawen famde ko jiɗɗen mo jiɗɗen invité ɗo en ha wawa haalande men hol kanko hande eɗen ɗo e légal 5e donc wasta joni jiyon inchallah invité men on ko holon donc j' espére que en tottatmo avant eɗen puɗɗo salmina bandiraɓe mais avant tout que en calmini kala yewɓiyankoɓe e télé mbedda en mbiya kadi yooɓe jokku golle ndeɓe emat ɓe goppa commentaire uji ɓe mbawa partage d' affaire o ha yaaja avant eɗen puɗɗo assalamu aleykum. Yeah, what's up? It is the Iso X, aka Mr. Pinchmine, aka Niggas of Knockshot Business, aka Net the 5e Consensus. Big up. Yo, donc no wayno en gandi ko Iso X mo 5e consensus hande eɗen ɗo e nder leegal mabɓe pour yettade découverte uji eɗen gandi wasta taw ko yimɓe dilloɓe rap e koɓe rapiruji waɗɓe ko heewi donc avant ɗum eɗen puɗɗo caggal nde calminɗa bandiraɓeɓe yimɓe ne namdo holmo woni Iso X. Yeah, Iso X ko neɗɗo MC ay jeeyade 5e consensus gonɗo e mouveau depuis des années xam nga ne fayita quoi benn instant comme MC mbiɗo bokke 5e consensus e Knockshot Business quoi mbiɗo jeeya yimɓe fonduɓe 5e consensus avec Jazz et Gustave yajo. Avant eɗen jettoyo toon taw yimɓe namdo pourquoi Iso X. Yo, Iso X bon min mbiɗo sikki komi jibinaɗo tan taw min mbiɗo wiye Iso mais X o ko min ɓeydi hen quoi X signifiat ko x ko inconnu sa nani ko tagi mbiɗo wiye ne waɗi Iso ne waɗi X quoi Iso woni neɗɗo moƴƴo aɗa andi e neɗɗo fof ne waɗi ko moƴƴi e ko boni quoi Iso woni moƴƴo X o woni côté bonɗo quoi par ce que neɗɗo fof waɗi ko ange et démon quoi neɗɗo fof ne waɗi yimɓe ma jiima to jaaɗa fof e neɗɗo ma ne waɗi yimɓe ma mbima an ka neɗɗo moƴƴo woɓɓe mbiyema an ka neɗɗo bonɗo ɗiɗi ɗi fof nanema quoi mais ko goto heewi deminde ɗum tagi mbimi Iso X des fois ko X waɗat max a famani mais Iso woni neɗɗo moƴƴo quoi bennes ni ene wayno wasta jiiɓo yimɓe seeɗa so hande yimɓe jii e émission o taw jooɗi tan ko Iso goto te Iso j' espére kañum wona carriére solo tan kañum waɗat wona neɗɗo goto ko groupe woni. Yeah, exactement Iso jeeya koye 5e consensus yimɓe yiidemi ɗo ne jooɗi ɗo min gon mbiɗa waɗa émission wona hay hunde quoi par ce que 105e consensus Iso wodani Iso so woodi c'est parce que 5e consensus saabi ɗum quoi min mi wonani hay hunde 105e consensus mais ko juste à un moment donné e confinement o yimɓe gonno comme ça bon nde min aɗa andi min natti joni komin mawɓe min natti wonde sukaɓe a famani min natti hoddude a faman distance nan hakkude amen wona ñin fof mbawɗa yiide yimɓe à un moment donné mbiɗa bosanno e EP goto ko ɗum ɗon tan tagui mbiɗa waɗa émission min goto mais wona goɗɗum quoi 5e consensus to wonno hanki e hande ɗo ha joni nan ɗon quoi et puis on continue de bosser quoi min gonno koye job emin continue job mais yiide Iso kañum goto ɗum wona hay hunde. Caggal ɗum donc min namdo avant eɗen goɗɗi o avant eɗen naata won détail uji yimɓe namdo Iso X holko foɗi ɗum wonde rappeur en wiya hande kala Mauritanie kala pinɗo fof fonta rappeur donc emin namdo holko foɗi mon e wonde rappeur uji walla holko fotma e wonde rappeur. Yeah, min ko addani bon hip hop mbiɗa wawi wiide komi jibinaɗo tawmi mawnam ne heeɗo ɗum depuis mbiɗa famɗi quoi et puis jibinami koye zone hip hop quoi par ce que a wawa débatde ko fate hip hop mbasa nannude hen 5e ɗum wodani a wawa wadde ɗo min jibinami min tawi ko yimɓe ne dappa depuis min pamɗi a famani mawnum nak mbiɗa heeɗo ɗum à un moment donné min somi wonano MC gonannomi ko avocat mbiɗa sikki ko ɗin deux métier mbawnum wadde adunam quoi mais wonde wiyede pinɗo fof ne wona hip hop neɗɗo fof yadat ko passion min mbiɗa fijje sukaɓe depuis min pamɗi ha joni quand même gonani MC ko min woni MC a faman donc nak neɗɗo fof yadat ko passion mum gueɗa ba noon mataw ko passion tan nanni kam hen mais wona goɗɗum quoi wona yidde bonde ou yidde wontude neɗɗo goɗɗo mataw neɗɗo fof eko windana min wasta taw ko ɗum bindanami quoi. Caggal ɗum ɗon sen dépasse ɗon yimɓe namdo est ce que ko on fof puɗɗide rap walla won baɗannoɗo rap avant koɗɗo genre 5e consensus holno ardi quoi. ay oɗo question to jooɗiɗen ɗo ko ɗo 5e consensus fonda ɗo to jooɗiɗen ɗo ko ɗo 5e consensus fonda quoi avant 5e consensus min mbiyatano ko ghetto positif min mi texito jamma oɗon ko min e copain yam gonɗo wiye 7 8 big up de passage
e Gustave mo mbiyatmami o quoi a faman emin jooɗi ɗo jamma emin jewta mbi teskito ɓooyi emin pamdi quoi emin jewɗi ɗon ko tagi en natta par ce que 7-8 jogno mawni c'était un MC chaque instant ɗon waɗanno show uji hay sinno min gonani MC ji min montanno quoi de temps ɗo e nder legal e zone o oɗo zone ko zone hip hop wonno on no wiyatno e Odi eyi depuis emin pamdi quoi depuis emin pamdi xam ko mawɗo umzo big up de passage kadi par ce que omo jeeya e ko nanni amen e hip hop quoi parce que min depuis emin pamdi emin jeyannoma quoi ay jamma oɗon mo mbimami emin jooɗi ɗo min e oɗo emin jewtinak min mbi ko tagi en jata tegenen ɗum pappis quoi yimɓe essaye fondude min mbaɗi ghetto positif on ko holo ane wonno est ce que mi texto ɗum ɓooyi ba min pamdi son men min gadi nannude min deppeti ɗum ko in année timmude son wiyete ko yonti in année min deppeta son haade amen nannude ɗum quoi donc du coup ay ne hawni mataw ay nden nagdi ha fonda waɗi instant ji nak min gussi hen quoi par ce que nde min pi son min jooɗi 2 ans min piyani son non yeehi ha un moment donné nak ay set woppi musique min jazz Gustave il y a 5 ans joni ko mbiyatmami ko min décidi exactement min poti wadde hunde min poti jeeyede game o ɗon min puɗɗi wadde vidéo ji des visages en e gueɗe mbaɗe noon mais premier son kam j' espére ko oɗon poti andude ko holon année fottinade année mbiɗa andi kam date o kam mbiɗa jaggi ko 12e mois wonno quoi mbiɗa teskito par ce que min pin subaka tan 12e mois non mi yejjiti année o par ce que mi yejjiti année o mais somi naati e compte am Facebook ne wanno photo mum mbiɗa wanno hen depuis oɗon moment min teskito ɗum quoi yes cher téléspectateur no wayno jaggi ko 12e manda ko 12e wonɗo de 12e mois mais o anda année o quoi o anda année o non wasata taw Papis ou Gustave ou 7-8 godema min andi année o mais mbiɗa andi kam photo nane page amen Facebook depuis oɗon instant photo ji ha joni mbiɗa jogui ɗum quoi nane PC yam ha joni mbiɗa jogui ɗum par ce que ay c'était un bon moment kadi min pamdi nde min puɗɗi nde min gandano ma jibin ɗum ɗo ha oɗo moment ay hunde wonti gam goɗɗo mawɗo quoi guila nden ha joni hol difficulté ji keɓaton hen walla ɗum ji hen kono kene weltina mon ganduɗa hoorema kene ɓeydo courage mon hen non hip hop zeyna o moment donné to puɗɗoɗa ɗo mais so ɓooyi wontat gam goɗɗo quoi par ce que aɗan ko tagi to puɗɗoɗa ko passion a ƴewanenayi hunde à un moment donné mais joni sukaɓe natti mawɓe natti wonde sukaɓe quoi mawɓe ne poti wadde hunde sa toppitima ɗum tan bon e game men enen no way quoi par ce que game men ne waɗi souci ji bon no foti MC mbawde widemo musique no yoɓa kam koye musique keɓanmi ko dokkatmi dépense aɗa andi hewani par ce que systéme pays o on n'est pas médiatisé quoi ne manque média ji haysa waɗi EP ma to jeeyata ɗum YouTube ne saɗi mbawde widemo ɗo ne monétise no yoɓa ɗum par ce que systéme o moƴƴani quoi donc du coup à un moment donné a wawa jaggude musique tan mbiya aɗa wona hen à fond à un moment donné a ƴewat waddede hen goɗɗum comme ça wawa ɗuminde mais kam souci ji kam bon souci ji wonat hen tan quoi wonat hen ma yiɗ wadde vidéo mais an naati e genre par exemple yimɓeɓe musique o yoɓataɓe jara haali comme genre YouTube en donc est ce que on affaire koye artiste uji goni mbatta affaire goto qualité ha yimɓe mbawa yaade ƴewya ɗum walla ko kamɓe goni mbatta toon walla ko kamɓe jarani oɗon demen walla ko kamɓe goni famani par ce que min mi rokki famde non c'est que yimɓe ne manque finande ɗum quoi koye pays o woni ay sa yi pays ji waɓe hono succès mo joguimi Nouakchott o ou no yimɓe mbiyata iso no wawi windude Nouakchott sinno ko États-Unis wonno j'ai pas besoin de bosser ou sinno koye pays ji goɗɗi wonno hay sinno ko town ɗo tan sen tacci maajo ɗo sen sinno joguiɗo nouveau mo joguimo foof ne wawi mahde musique quoi so tawi tan ko gonga wona caahan a famat mais est ce que mahen tan non amin mais c'est que ko systéme o quoi aɗa andi et puis kadi faut que yimɓe paam enen en kewani ndiɗon kewɗi ha keɗen jagga pays men eɗen confonde ɗum e pays ji goɗɗi par ce que pays ji goɗɗi an supposons hande jen tawɗa so vidéo ma feeñe TFM tan an succès ma heeɓi ɗum a famat mais enen ɗo est ce que eɗen jogui des TV est ce que eɗen jogui des émissions onon émission ji mo mbatton oɗo joni ɗum ko action goto mawɗo quoi par ce que mi andano ma andano kam a jooɗima contacti kam mbaɗen a waddani yam émission par ce que aɗa andi kam quoi ka keɗiɗo ko mbaɗanmi ko kifɗa ɗum mbiɗa foti wadde oɗo gayno émission a famani ko ɗiɗo gamuji manki ɗo a famat aɗa waɗa EP ma comment se fait-il neɗɗo waɗa EP jooɗo une année waɗani émission wona e souci makko quoi ko jiɗɗa mi fooɗa gaynam noddam mbaɗen émission wawa wonde
concert kada wawa ya o gasi avec confinement o e gueɗe ba noon sa hokkiti EP ga aɗan ko tagatma aɗan ko ɓeydo tagatma hokkide ɗum par ce que confinement gonɗa a waɗani hay hunde donc à un moment donné confinement o fof wawa wonde négatif te kadi min je dis aux MC jooɓe au maximum. mais est ce que genre raprim goto fof ne wiya ko laamu ngu woni heftinani laamu ngu waɗani joni laamu ngu so waɗani enen holno poɗɗen wayde ha mbasen fadde laamu ngu ha keɓen ko cukalɗen aɗa andi mbiɗa heewi wiide wawi habde état tan komo ɗaminaki mum quoi a wawa ɗaminade état mbiyaɗa haaɓe mum an a wawa ɗaminade bamma mbiyaɗa haaɓe bamma kañum hokkatma kafe kañum hokkatma goɗɗum ayno waɗi gueɗe c'est pas aux MC de poser ça min mi wawa wadde EP yam a famani mi gayno mbiɗa yaha mbiɗa yeeyi ɗum ɗiɗon point de vente uji wona minen poti wona min MC o mi wawa posde ɗum potmi ko tawde no waɗa déjà comme ça min somi yettima tan somi waɗi EP yam mbiɗa andi to potmi nawde ɗum gasi mais ɗo est ce que ɗum ɗo no woodi ɗum est ce que ko laamu ngu foti waɗde non hayso wona état mais ko wonɓe musique o mais taw wona MC ji ɗi quoi aɗa andi an ko mbawmi wadde min o naade studio waɗa ko potmi wadde winde ko hanga yimɓe keɗo kiifa mais ko wona ɗum ɗon joni par exemple an joni par exemple artiste mo mbiɗa fof fiyatma liggorto ko en équipe mais liggorɗa ko en équipe a yaltini mixtape ma walla a yaltini EP ma walla album ma donc affaire o a nanni ɗum pourquoi nannata ɗum e plateforme hayso Mauritanie joni en mbawi wiide hayso ala plateforme a faami mais est ce que ala to mbawɗa rewde ha ƴeewa won plateforme uji mo woni comme désir en gon goɗɗe goɗɗe ɗiɗon fof no woni min somi yiɗi nanno tan e EP yam ɗon mi nannat ɗum quoi sans souci somi yiɗi mais ko mi aɗa andi wot punten koye men quoi min somi nanni ɗum e Spotify no foti neɗɗo joguiɗo compte en banque jahowo ne heɗoyo Spotify wona on systéme fof enen poɗɗen fawde ko systéme mo ganduɗa e men enen taw an jeune joguiɗo ɗo 18 ans fans iso x ou fans bawɗo wonde fof son ene ganda o komi anda taw kanko so yiiɗi sodde son jogui 18 ans e phone makko omo wawi sodde son ko on systéme poɗɗen posde mais wona wiide eɗen mbaɗa Spotify no moƴƴi ha mais en jettaki oɗon niveau mais so tawi an joni comme no nandata connexion ni aɗa wawi nandu noon cooda son musique o yoɓat ko on systéme yimɓe poti impose avant keɗen mbiya Spotify no moƴƴi ha mayi mi añani ɗum de sa dañi mais sa waɗi ɗon tan gasi mais hay YouTube o j'espère que kañ ko affaire goto simple YouTube ne monétise de YouTube ne weɓi sa yi EPM ma taw ɗum e YouTube ma taw ɗum e audio mak par ce que ko site uji mo ganduɗa c'est accès quoi sa yi ɗon tan ma heɓ ɗum mais so tawi a waɗat son uji ma YouTube ne keɗe tan hay goto yoɓatama moni avantage joguiɗa hen ba ko mais ma liggoɗa ha jettoɗa won domaine goto pour mbawa monétise yimɓe mbawa nden natat wonde gratuit nden so neɗɗo yeeɓi kala fii fof ne waɗanma pourcentage ɗum ɗon no woodi mais jimmi wiidem systéme mo YouTube yobdat ɗo hen o woni mo weeɓani heɓde ɗo aɗa yiya yimɓe nanɗo vidéo ji mabɓe no mbaɗi combien de vues mais eɓe mbawa heɓde hen hay hunde par ce que systéme monétisation YouTube oɗo wona compte banque mo mbawɗa jogaɗo e BMCI o wawi addandema ɗum on systéme yimɓe a nanat YouTube no yoɓa ko YouTube jogaki ɗo base sen joguinoɗo base joni min waw yaade YouTube yoɓami o gueɗe ban noon mais ma jogoɗa compte visa yen e gueɗe ban noon attends ka aɗa waɗa ɗum par exemple ene foti jarandema ko ɗum mbimami noon ene jaranma ummade ɗo an ene jaranma ummade ɗo jaaha Sénégal jaaha Guinée jaaha Mali jaaha Côte d'Ivoire pour wadde une vidéo a faami joɓa hen haaliss mais est ce que ɗum ɗon kadi fotani jarandema jaaha Sénégal monotisa walla jaaha Guinée walla goɗɗum e pays goɗɗi non no foti wonde mais ko ɗum mbimami ɗum tagi kam wiɗam nak systéme oɗon wona minen MC ji ɗi poti posde ɗum ko yimɓe joguiɓe base uji musique ɗi base musique o ko kamɓe poti essayer de posde oɗon systéme waɓen holɓen bon ne heewi ne bon mi anda joguiɓe ɗum ɗo mais kam wona c'est pas aux MC wiide joni an joni supposons c'est pas aux MC wiide joni comme joni neɗɗo soode comme no mbimami nane ni neɗɗo essaye sodde son ma taw ko juste avec des MB systéme wona minen poti posde ɗum min mbawa posde ɗum neɗɗo saɗa aɗa andi saɗa haaɓe état ko mbimami ko ya tawa ɗaminaki mum a wawa ɗaminade hunde mbiya aɗa haaɓe minen min mbawa joni supposons min mi fiya son joni mbiɗa ƴetto état deme kadi yimɓe jiyam mbiɗa yaha mbiɗa négocier état o gueɗe ban noon wawa wonde kadi saji donc wona ɗum onon yeɓoɓe e kala gandanɗa hoorema poɗɗo darade oɗo place ko kanko haaldete donc yo wat feere o daro place makko iso x wi wona min de non iso x ko wi ko woodi quoi so ɗon en tant que ay aɗa andi hande a montata taxi potta e fansoma ɗiɗon gamuji yoɗani quoi itu auto personnel poɗɗa non non so tawi tan ko gonga hakkudam minama aɗa andi yoɗani musicien tagi yimɓe respectetaki nouveau mo poti jogade o quoi ɗum ɗon ne jeeya hen yem mbaɗa un systéme de vente mo ganduɗa minen emin mbawa yeyde musique amen emin mbawa par ce que pays ji goɗɗi ɗi ko mbaɗata ko emin mbaɗa ɗum ɗo
so ɓenni hip hop ko consomteɗo hen ko hay musique goɗɗo consommaka ɗum so tawi tan ko gonga to jaaɗa fof sawnuji amin ne keɗe donc du coup emin poti ñamde hen quoi par ce que à un moment donné so ɓooyi wontata hakke moƴƴani min ko wona ɗum min ɗiɗo genre cali mundu tan koye artiste uji par ce que min mbiyami ko kamɓe cali susnude public o sodde projet ji mabɓe e yeyde projet ji mabɓe par ce que ana concentré hande jiya rappeur e yaltina projet muɗum lance ɗum par whatsapp donc j' espére ko on ɗaminaki hen haydara mais ko wona ɗum sans plus tardé yimɓe ɓennata oɗon question duttago en ko gonga ko mbiɗa ko gonga ɗum mbiɗa ko gonga min sa yimi waɗani hen sa yimi waɗani seedeji tan c'est parce que aɗa andi seede natti wonde saaha mum ɗiɗon gamuji wonmo négociatnomi avec des ISB ɗiɗon gamuji ko hen jinnomi wadde EP o mais enfin mo ponnoɗo envoyé de mo envoyanimi ko ɗum mais comme ponnoɗo yeyde EP o mais hayso wona EP par ce que oɗo EP kadi banmi ɗum tan ko ni par ce que à un moment donné yimɓe jewnino 5e consensus jewnino iso x ko en 2 mois essayi wadde EP o vite fait bien fait dokkitmi par ce que ko min yinno hokkidde ɗum quoi en fait wona yimɓeɓe ken namdi mais ko à un moment donné min jooɗi ko min jooɗi à chaque moment mbiɗa hewno envoyé de bituji et puis mi jogno texuji ha heewi mbimi fat mi essaye wadde EP goto vite fait mi essaye hokkude ɗum en attendant ko yimɓe ne patiente ko 5e consensus woni dow mum ko quoi mais guila puɗɗon e rap ha joni hande holko 5e consensus waɗi 5e consensus ko waɗi 5 est ce que no waɗi ko 5e consensus waɗani ko ɗum fonno wonde question mais wona question non ko waɗi mais ko mbaɗɗon jo ko fate authenticité hein ko fate vidéo minen gadi imposé de type de vidéo mo ganda joɓa somme mo ganda aɗa yenna wona e musique guittuɗa ɗum aɗa waɗe vidéo quoi a wawi yebde vidéo amen goto image uji bawɗi donc holon vidéo ya yeɓoy beng beng ya yeɓoy ma jeunesse komin beng ko j' espére ko diwo non waɗi diwo on ko face B o diwo ko face B ne waɗi face A taw ko minen tan goni hen ya yeɓoy vidéo ƴeewa taw meeɗi yiide image ba holon hen bit mo ɗiɗon gam waɗi beng A waɗi beng D o ko fi waɗi MC ji min invité hen mais ne waɗi A o quoi PO par ce que mi yi ne waɗi authentique ne waɗi copy king ne waɗi woɗɓe yeah exact BO ne waɗi guys uji mamini invité hen jetto pose hen par ce que min mbaɗino A o quoi ha joni A o technique aji gonɗi hen ɗi bindi gonɗi hen ɗi ɗo e 20 ans yita son ban noon wona fiitade becce u gueɗe baɗo noon mais rappeur uji omon waɗa commentaire de won commentani mi commentani Gustavo e Jazz ko mbaɗi ɗon ko ɗum noon a wonta yiide ɗum côté pench côté bindi côté vidéo no wayni hono ɗiɗon vidéo ji ko une fois mbatta ɗum e aduna ma so gasi ko a wonta wattude ɗum donc nak beng oɗon on ko benen vibes par ce que beng o jar mi heeɗima lyrics bindol ngol par exemple mi nani aɗa wiya e couplet ma e ala ko jangde ɓeydinimi so wona monsieur sukki noppam et puis jimirɗa ɗum ko à contraire au lieu par ce que neɗɗo heeɗima ɗum jar par ce que way kene école ala jangde ni non ay aɗa andi oɗon gam ko te kam wi noon hewɓe mbiɗa wawi widema mi heeɓi hen ma won 500 message e ko fate oɗon pencu quoi sukaɓe gummoto e Facebook mi yan ko jangde ɓeydi sona monsieur sukki noppam non min wona oɗon systéme mbimi quoi mokkatma gam aɗan chinois ko janggat ko ɗemde mumen jangata ɗemde goɗɗe quoi ay janggude ɗemde goɗɗe ne moƴƴi ha may mais janggen ɗemde men avant goɗɗum quoi tubakoɓe en gona maccuɓe mabɓe koye oɗon niveau ay chinois hande to jaaɗa fof ne teddina aɗan ko tagi par ce que chinois janggat ko ɗemɗe mumen économiquement Chine est une puissance koye oɗon côté jaami woni avant keɗen janggo goɗɗum janggen ɗemde men quoi enen sukaɓe men aɗan ko tagi hande sa yi joni seɗen mbaɗa bac jiya essence foof ko yimɓe nayo keɓat aɗan ko tagi c'est parce que janggani ɗemde men cikketen sa yimɓe hande cikkat sa janggani ɗemɗe janan ɗemɗe tubakoɓe tan a wona hay hunde quoi koye oɗon niveau jaami woni enen inconsciemment eɗen mbaɗa ko moƴƴani quoi eɗen mbaɗa ko moƴƴani woni comment supposons hande an so tawi mathématique science sukaɓe joguiɓe 5 à 6 ans mathématique science physique sem jangguinaɓe ɗemɗe mabɓe est ce que aɗa wawi hadde goto e mabɓe hebde bac jangguinaɓe ɗemgal ma ɓurta famde gasi n'est ce pas mais ko tagui eɗen janggue ɗemde janat ko tagui kamɓe janggata ɗemɗe men enen en janggue ɗemɗe mabɓe koye oɗo hay côté diino par ce que oɗon penci mbiɗa wawi joɗade depuis subaka ha ɗo ha deme mbiɗa essaye famine hay côté diino aɗa andi hande an a finat subaka tawa yumma e bamma ndewe diine jangguinɗa baa ɗum ɗo mais est ce que a meeɗi yiide tan neɗɗo ne joƴƴine ne fammine an inna aɗɗina ko ɗum signifiyata
ɗum ɗon mi acciri ɗum almudo mi acciri ɗum ceerno almudo bewɗo non ɗum ɗon heɗem par ce que min an min mi wona daaba quoi mi yiɗa toppitade diine supposons tan finem tawi nene baban tukkitinde gasi tan mi ɓenna hen ko jangguintomi ko mi famminaka ko jangguintomi ko woni ko signifiyata a famani ko diina ma ko hen ganniɗa ɗumin ya andina ko woni avant tout mais a fotani yettade tan yimɓe ne jangguine ɗemɗe janande gasi gandinta ko signifiyata ayaji ɗi ɗum ɗoji ɗi anduɓe sa jangguinama fatiya avant kadi ɓenno banggue goɗɗo andina ko fatiya o ko signifiyata ko woni par ce que diina ma quoi ko c'est ta vie min mi wawa gem so wona ɗum joni min so tawi joni diina mom jangguinaka mi anda ko signifiyata mi wawa jugede neɗɗo goɗɗo par ce que kankadi minoma komin gotum min komi pinɗo tawmi ndenam babam to ko tinde mumen kanko pinɗo o tawi yummako e bammako ne jaaha synagogue o yaade mabɓe en mbawa jugede ɗum tan mbimi mi yiyani ko jangde ɓeydi sona monsieur sukkino pam wona sukkino pam en tant que ɗum ɗo mais yimɓe ne poti jangguinede ɗemɗe mumen yimɓe ne poti jangguinede mawɓe men ko goni hande an sa yeehi ko jangguinteɗa to en ko wona ɗum aɗan ko yimɓe poti jangguinede mo wonno Tijani an en mo wonno Cheikh Anta Diop en a famani mo woɗɓe anduɓe men continent o hande min e Ganaye somin jewtida komin jewtidata koye ɗemɗe tubakoɓe ko tagui min mbawa dañƴi comme joni ko wayno maninke min essaye communique de min e makko taw ɗemɗe gummi koye men enen wona e yimɓe wonɓe mais so tawi enen keɗen communique fof koye tubakoɓe gueɗe bannon enen eɗen mbawi avancé en metta avancé ha aduna gas koye ɗum ɗon koye oɗon côté tagui kam wiide mi yani ko jangde ɓeydi sona monsieur sukkino pam mais wona en tant que jangde moƴƴani par ce que min komi jangguɗo mbiɗa andi ko wone jangde mais supposons tan so an a wawa wiide boy goto tokos ƴetta ɗum mbiya joyi sa watti hen joyi no foti wonantuma o yima o anda wona gonga mais sa yima 5 à 5 wona question o anda 5 ça fois 5 wona question o anda 5 fois 5 ça donne 25 mais ko juste ko muynani ɗum neɗɗo foti jangguinede ko muyni pinen continent o eɗen poti janggude eɗen poti ƴettude hande hay ko wayno maninke o gueɗe banɗon imi jangguin ɗum e 54 pays ɗi foof taw min e gonɗo Zimbabwe o somin jewtida emin jogui komin jewti taw ko minen dendi ɗum mais taw wona ɗum ɗon c'est très important donc no wirni ɗum ɗo wi somo explique ɗum on wawi wonde ɗo ha jangga taw mo explique ɗum firti ɗum ɗo ko heƴani émission non ko ɗum donc mais jangde yiyani ko jangde ɓeydi so et puis kadi mi yettaki tan mbimi mi yani ko jangde ɓeydi sona monsieur sukkino pam mbimi ko sa jangui hakkude bindam ma faam donc nak hakkude bindi ɗi won ko woni ɗon quoi mi finani tan mbimi yani ko jangde ɓeydi sona monsieur sukkino pam mais so tawi ne waɗi yimɓe ɓe paamani jangde no moƴƴi par ce que caggal ɗum ɗon est ce que 5e consensus taw ko 5 min mbiyani iso en mbiyani taw ko kamɓe groupe on mbimi est ce que en jogui mixtape ou album ou EP walla goɗɗum e goɗɗum non 5e consensus ko hen wonno ko confinement o bonni action ngaji amen foof mais 5e consensus ko hen wonno depuis 2 ans e ko wayno EP mixtape en no mbino miɓe ni tan ko minen tan goni mo cuwa hokkude ɗum par ce que à un moment donné iso x ne wawi hokkude mixtape yaha hokka ɗum cadeau mais 5e consensus sene waɗa ɗum ko vibes goɗɗo quoi natti wonde iso aɗa andi iso x ko gahen goto omono omo wawi wadde ɗum hokka ɗiɗon gamuji mais 5e consensus ko big action min jiiɗi ko wadde ko hay goto meeɗa wadde surtout on dokkirta gratuit non wawa wonde cadeau benn instant ni wawa wonde cadeau par ce que nayi non wona nayde ko musique o no foti yobde quoi no foti wadde gamme goɗɗum et puis 5e wona EP wona mixtape sa wi no famde 5e consensus kadi iso x ne wawi wadde EP ne wawi wadde mixtape mais 5e consensus mono commente de mais ko wona ɗum ɗon pourquoi min jii a addi EP ma e a recri ɗum an o goto 105e consensus est ce que ɗum créata souci hakkude mon non mi sikkani par ce que 5e consensus kam fof e ponno wonde hen nokshot business ga kam fof e ponno wonde hen sawnuji fof no ponno wonde hen sa yi Gustave goto woni hen e son woti yiɗamo jazz wonani hen jazz min ponno wadde son mais jazz ko voyage non o dañani pose de hen à temps a famante déjà mo hokkiti date o donc di ko ɗum tagui mais ɗum wona fotani wonde souci quoi heddi ko juste ɗo yimɓe joni eɓe jogaki oɗon state of mind woni minema eɗen mbawi wondude mbiɗa job banggue aɗa job banggue foof jobdanten ko société o quoi société mo jeydano ko enen jobdanten hande iso x so yeehi ko 5e consensus yeehi jazz so yeehi ko 5e consensus yeehi saabi te du moment ko gayes uji ɗi eɓe succi hen ko heddi ko wona muhim quoi ko hakkude amen tan quoi donc mi yii jar aɗa jogui son goto aɗa wi titre o monétisme jar ko jiɗɗa haalde bon sa nani monétisme woni c'est un homme qui atteste que Dieu est unique quoi ko ɗum ɗon on son ko son way kono son annabaɓe son ko conseil mais ne waɗi annabaɓe quoi par ce que à un moment donné mbiɗa hewno windde sawnuji no waɗi
ƴettoje tokosi en gueɗe mbaɗ noon mi anda sa fami quoi pencujam no gonno choc quoi mais comme ko koye EP gonno mbima au moment donné fof mi essaye wadde son mi andina minne kadi won ko gandume diine quoi te mbiɗa wawi windude te kadi ma on son mi sikko kemmi hen mi heɓani ɗum e sound mi sikkano ga ma son yettoɗo so tawi tan ko gonga par ce que son yeehi to woɗɗi quoi yimɓe eɓe padano iso e oɗon côté e côté diine o iso no wawɗo windude tegan mon gamuji annabaɓe mbiɗa heɓa des message uji e ko wona ɗum donc mi wadduma e neɗɗo almudo bewɗo aɗa jogui invité quoi par ce que iso o iso diine yanki iso ene foti arde kanko haalan yimɓe diine o donc yiye artiste nan jooɗi ene haalan yimɓe affaire exactement et puis e on côté quoi yimɓe wocci ko MC ɗi ko ɓoccode tan e gueɗe mbaɗ ɗi ɗon sahbi emin janggi diine emin janggi jangde fonde janggede gueɗe mbaɗ noon a famani donc ko ɗum ɗon quoi ko juste yidde andin yimɓe kadi musique kadi ne namdi conseil quoi gonga ni des fois cahan nan hen des fois goɗɗum mais des fois andin yimɓe duttina yimɓe kadi to banggue diine o kadi ne moƴƴi de temps en temps quoi wadde sound uji mbaɗi ni ko wona ɗum mi yi on jogui featuring goto onon e Ousmane Gangue e featuring mo j'espère ko titre o elle ko niɓɓere jammo eyyi bon son e Ousmane Gangue o déjà bon Ousmane mi joguino copain am goto vibes big up de passage parce que kanko anduno cousine Ousmane Gangue waddi amen Ousmane parce que Ousmane kadi ko ɗo honno ha dene min pamdi ko ɗo e zone o oɗo zone no waɗi yimɓe sac a famani Ousmane ko ɗo wonno a fami ɓe jogui coppe jam somin toñam mbiyamɗum kamɓe ƴoganno Ousmane Gangue ndiyam nde gonno temps boy ɗiɗon gamuji et puis Ousmane so tawi tan ko gonga neɗɗo mbaɗo hono makko hewani quoi wona cahan wona mantude wona goɗɗum mais c'est un gars mo ganduɗa mbaddumomi e gaynam gooti jogui studio no woni town on instant ko ɗon wonno o yeehi huɓɓi auto makko o yeehi ha ɗon a famani nde o yettiɗo min j'avais pas de phone oɗon instant ni o noddi coppe am an wi iso mbiɗem nokshot ni fof min essaye fottude par ce que dañano posé ɗum toon quoi ayi mbiɗa jeeya e ko addimo ɗo ou 5e consensus ne jeeya e ko addimo ɗo o yetti o noddi kam boy faut yimɓe jaa studio yimɓe pose ɗum son comme si ko sound makko natti wonde sound amen quoi ko waɗi jamma nde min mbaɗat vidéo o kadi men instant ni vidéo mi sigi min goni hen jamma ha weeti quoi par ce que vidéo waɗa ko jamma ɗiɗon gamuji ha weeti temps makko foof min ƴetti o fonno wadde ɗo ko une semaine mais o hokki amen temps au maximum yomin mbadde makko son et puis sound o kadi ko best gamme quoi no waɗi goɗɗi e goɗɗi 5e consensus nan job non on son c'est high level donc avant ɗum yimɓe jaaha jeeɓoya vidéo hayo sukaɓe 5e consensus ko sagataɓe eɓe gonde Ousmane Binta Barba Coumba Cilel Sawa Sada kamɓe jimi jamana waɗi joomum accu windude pecce jamma sawnuji ma ne gonnami maynam ko hoɗam wona goto bindi ɗi ne niɓɓe ɗi ko muusi foof ma nattu kono ne wawi mayda noon ko yonti foof ma webna yonta wasa wayde noon tew mbewo ñamam pecce jamma mission ngaji sadik ko mbiyede niwi mbiɗen sen pini goppe musique yet set yewnimama huya envoyima duwa meeɗa yiide bamba no suni ha yetti jamma mayde meha mine jagnayam jamma ko jewtema so muɓi guitam an jem ko yesso ma so wayno tane wayi cikkata ka fisinik mi jaagi hebde ma taw mi toñan yumma fis wasde dañde tagi ɓe mbiya han ka kiitaɗo won juma cikka huub han ka jejjitaɗo cheydane tidde wonki meeɗa dudde kene no woodi ussumijo jamma no mofti conseil aji bonɗi jamma waɗi joomum koyni susa jamani bo Allah jamma waɗi joomum koyi magareti jamani bo Allah nenam hadmi yade jamma waɗi joomum kalume jamani bo Allah jamma no dina ñani waji jamma waɗi joomum jamani bo Allah te jammo woryeji permenima poɗɗa wat nder cimetiére ɗani ko mayɗo ko ɗani adunogo enen jeeyi men gonte ten ko poussiére ar galtene guero no guitten no pression no misére kakale seeɗa ne yon mais min ko mbawɗo yawde addu pique fof mi wattanma ɗum sawnar jammo wedde hoyna asmano jammo ne heewi gode haala moƴƴani bella ɗen koluƴi fof jamma hara mi ɗana fof mi mijonigo homi o wimi jamma wullan no fewi nder koyɗi makko wona jinne mallay ko min o yi mbere hoɗe ɗoyɗi makko homi jambere heewi jaari koto mbere andi pomi koyɗam jamma ne wayɗi jomum so nani ɗum mo andu ko minen mi yejjitani mo mbaddanomi veillé chaque weekend jarabi jammo mi ala temps connexion beɗo saram jamma ko min e ma ha wet kayimimi jamma ɓeɗo sukaɓe 5e consensus yo Allah suu ndare ɓe mbi ko jamma no waɗi joomum ɓe mbi jamma Allah no waɗi
jammaji noakshot sunnuɓɓiɗi kurus to jofiɗa dawaɗi gofat ok ko jimi jami ɓuri hewde kam pan min nder jammaji kewɗi history my life no night 3 dar jamma hande mi yaltani bowal jamma kewɗe street jamma ko gorko mawɗo me no jogui jomum mi siftiriɓe heftini jammaji kewɗi sektiram ko kasi ɓe jamma no ñang surtout ma diwoɓe it's time ɓe kagule ɗo ko marché noir bandi meeɗa wonde fidèle jamma hewani dille mi yewni pique foyne namde kilométre esa bet yo waylotoɓe jamma ɓornotoɓe ko ɓowli drum modani mi findina mbo so jamma weeli mi koymi suu jamma waɗi jomum koymi suusa jamani bo Allah jamma waɗi jomum koyima daretti jamani bo Allah jamma waɗi jomum kalume jamani bo Allah jamma no dina ñani jamma waɗi jomum jamani bo Allah. donc ne wayno on ji vidéo o kamɓe ousmane gangue en calminimu de passage e ko wona ɗum sen garti min mboɗo jogui son am goto mo ɓuurmi wadde préféré e nder mixé go woni son goto ko an j'espère que fittima an e snape on nina e betti mais mboɗo yiiɗo an jaar aɗa yimma rewɓe ɗiɗo et puis kamɗi fof aɗa yiiɗi mais min jaar kañ ko a yim ɗum rek walla ko affaire goto non aɗa andi beauté musique ko woni ko des fois jima hunde yimɓe donc andude est ce que ɗum ɗo ka invente ɗum ou est ce que ko gonga quoi a famani on son gonga nani hen avant tout kom namdi est ce que a wurɗum walla on question ukumas jabaɗo neɗɗo nan wawi yidde yimɓe ɗiɗo no wawi wonde a meeɗa tipside jeɗɗi mi de gon jiɗ goton jiɗe wasta taw min ayi jinne jam ɗi muy noon benne instant ni ka gurɗum non mi witama noon accu tan yimɓe yooɓe kedde ɗum kem jaggi hen fof ko kamɓe quoi so tawi ko gonga ko gonga so tawi ko ayi ko comédie kadi ko comédie quoi donc no wayno émission fuɗɗima naywude mais avant tout ko avant aɗa wayno kalna min holno jiiruɗa oɗo initiative e holko mbiyata rappiruji ɗi e après mboynoɗa aɗa andi oɗo émission bon c'est une émission mo ganduɗa no yooɗi quoi no yooɗe kemo naate nokku fof min ko ɗum conseil tumi mon quoi naate nokku fof waɗa kaade 5e constant 6 ka ɗon 5e 6e mais to MC wawi wonde fof mo jiiɗon no waɗa hunde fof ko yooɗi quoi essayer yaade hedde mum par ce que TV bedda no mbiɗon ni koye bedde min gonni en jooɗi e gueɗe mbaɗ noon hande mo wino kam min jooɗo to 5e constant 6 fonda mbiɗa waɗa ɗon émission quoi mi sikkano sen wawi wonde quoi donc on mbaɗi ɗum donc à un moment donné essayer yaade banggueji goɗɗi to nanɗon woto essayer ƴewde comme no wajiɓe mbaɗa ɗo ni émission ji ko coppe jam tan invite non to jiiɗon neɗɗo ne waɗa ko yoori fof jeehe ɗon ɗumin ɗon et puis MC ji ko mbiyatmiɓe aɗa andi ñandede on MC oɗo no wiyanno GPS en mbi EP neɗɗo ko sene hokka EP ɗiɗon gamuji jo woni on wiya coup de pente on wiya EP neɗɗo sene waɗa EP yo ƴettu temps ou mixtape ou gueɗe bannon so mo ga ko gaynam mo wawi windude kadi à un moment donné mais EP o wona hay hunde quoi c'est que enen gonmo suusa ɗum mais a yiyat États-Unis jeeya jomum haade mum siwde jogui 14 EP jogui 500 mixtape a famani ko gamuji tukosi woto mawnine hunde taw mawnani EP wona hay hunde sahabi comment joba ɗum tan nde ganda ne soofe MC mbaɗa ɗo 10 ans e game o a jogaki EP a jogaki mixtape à un moment donné ne soofi par ce que ko ɗum ɗon aɗan ɓiɗɗo so jibinama innete hadema wonde MC ma jogoɗa EP ou jogoɗa mixtape donc nak vibes oɗon boyiji fuɗɗotoɓeɓe wasta taw minen temps amen ɗiɗon min jawani famde ɗum ɓe joni avec netto gueɗe bannon jooɓe o maximum ha yimɓe jaam ha yimɓe ganda an ko mbatta ko aɗa wawi ɗum quoi par ce que fiide son goto wiye nice fiye son goɗɗo wiye nice jooɗo 6 mois fiye son goɗɗo ko pour wadde EP jarani ƴettude temps wona temps ni an ko ɗum woni jobma ministre sa wi ɗum yo waɗnatma bande wadde hen une semaine waddantama hen une semaine parce que ko jobma quoi ko jobma mbaɗɗa ɗum EP en mixtape en c'est des petits détails neɗɗo foti ko huyɗo jogade 14 mixtape 500 mixtape nde gayi ɗum jobde woni EP attaque mi goɗɗo ɓoyata mon ji vibes uji goɗɗi mo namdani e ko mbanmi ko année oɗo min waɗa ko waɗa ko meeɗa waɗede émission oɗo jaggu ɗum fendane oɗo message pawtita ɗum année oɗo so mayi ma nan iso waɗe oɗo année
ko game o depuis fuɗɗi ko hay goto meeɗa wadde ɗum min wima noon wona en puɗɗima ippi goto koye mois de janvier gonɗen paɗe kam ɗo e yeeso yo ne wayne donc yimɓe calminama no feewi e hande ko wonno ko 5e consensus iso donc wasta kala mo heeɗaki éppi o yo naat heeɗo no feewi partage affaire o donc kadi ne wayno ɗo e yeeso ma wonko yalti ha heewi inchallah en kaɗani ɗo donc Wuur-Rap ne wiya moon ha saaha goɗɗo e en kaɗani ɗo ken yaaha woɗɓe woɗɓe enen invitani tan mo ganduɗen ala invite ɗen neɗɗo par ce que eɗen poti invité mo to woni foof kala mon poɗɗo invitede ala min gandimo ala min gandamo min ƴewat min mbaɗa kala feere hamin jettomo hamin invitamo sona tawi ko neɗɗo caliɗo yettade kala mo salaki inchallah ma yiiɗo e écran o inchallah Wuur-Rap